saxaawu imaamu alalbani ɓuri ngal yimɓe fo yitere tammi hoygon woni yitere derdaɓe yitere feɗo tirde ɓe hunnduko mbiyete ndemngal haa meɗen imana goɗɗo bala ha yettoyettowa goɗɗo on ɓe hoore mum fiɗa hoore mum yitere ma fiɗe an on haa men boo mi cakkidira ɗum ɓe ɗemngal jibiɓe ɓen ko wora ɗo mistirako ɗum yitere tan yitere ndeɗo ɗo dalika ballirtulde ɓe mbi yitere yii hunnduko bo sey hunnduko sey wolwa kanjum waɗi yimɓe giɗa wurtingo sunkuji yimɓe ndaara ɗo kanjum waɗi ta yitere fiɗaɗi gal tun ka eɗo paami baabowol man kam au moins daayo daayo ni hokkite ɓaawo lima lima limanenji muɗum ɓaawo man wurtina peetel ko yiɗo huudugo kuuɗon o yiɗa haala yitere ɗo ceede ɗo kam kuuje lutuɗe fuu banni nden zamanu fittina ɗo wari waɗi koɗo howa ɓinngel muɗum waɗana on ha estati an ka hannde keɓɗa ngel na neɓi yimɓe ɗon daña kon woɓe fere comi kon ma amma kadi ɗum kesum haa maako nden ɓaawɗo wa ɓinngel am ɗona kada waɗi ɗum oɗo yaha ɓe ɓinngel man o tiira o waɗa ha estati owa ɓinngel maako ɗo ɗon no faama warti faamata hinna yimɓe no cahla tan derdaɗo ɓinngel ɗo wonno faamu dey warti jotta o yaha jannga warti o lootata tan mallum wasɗo fiyamone o janngata faamu o marno faamu maako majji ñalde wonde ɓe jooɗi ɓe jotta ɓe yimɓe ni o minna ɓinngel am ɗo woodi faamu waane a se gañandiganñandije goɗɗo ɗo jooɗi fata ɗon fayande dajje muɗum ɗo nder ɓernde muɗum visioni ɓinngel ɗon nder ɓernde ton noon toke man dilla dirka njaha tappoya ɓinngel man timmi o dartatako ɓe pindantaka ma ɓe mocca mo to almuhim baabuwol moccooje ɓe yitere ɓe tooke ɗo baabuwol ɗon min kam baabuwol yitere ni ɓuranni himmiɗinaago kam ngam goɗɗum ɗo numa ɗum siiri wala siiri ɗum yitere on waɗi ɗum yimɓe man o mulahasan annabijo wii kuuje ɗiɗi ɗo ɗe mocceteeɗe fa in takun min khalis lwahi to moccoore man nde wardi har wahyu ɗiɗi malla wahyuji ɗiɗi kam na qur'anu malla bo sunna haditewol cahingol malla bo aya qur'an fa daka min huda min huda annabiyi wa shir'ati ɗum kande annabijo ɗum sharia maako wa daka la ikhtilafa fi sunniyati ɗo kam sunna derdaɓe yaare ngatima aɗon worɗo kabda jannga jiiɗo kadi kanjum wari haditol man moccitoɗa ɓe jiiɗo kiɗitoɗa kadi tooke man majji tan nder ɓanndu maɗa ɗumejum ngam tooke ɗe de niveau maji to ɗe nasti ɗo hunde man to rufi ɗo tooke seɗɗa tooke man ɗo to ɗe cuutama nder ƴiƴam maɗa degré maji wara ɓura ƴiƴam ma sembe ɓaawo man ɗe ngaɗe ko ɗe mari haaje watko jiiɗo to wari nasti dow ɗon gurtingol haa ɓernde fakat ɗume jiiɗo waɗata jiiɗo wara monta sembe ƴiƴam to monti sembe ƴiƴam tampinanoɗam goo tooke go ɓolwa nder toon goɗɗo man yamɗita hadede wari ha hadisewol cahingol charha magol mulahas ɗo woni mana tooke man no ɗe nattirta l'hôpital bo nafsa chey waɗata ɗum ƴiƴam ɗan ɗe montata ɗume jum sembe muɗum yaha tampinoya sembe tooke jiiɗo waɗan ɗum amma mallum'en moccoɓe man min ka saba ko nanan mi fewoɓe yimɓe jooɗi ɓe nder pattude mbilɓe boutiquekol muɗum ɗo ngari jooɗi nder pattude pewa yimɓe ɗo ko goto e meɗen go mocci ɗume jum tooke abadan malla bo yitere to yitere kam ɗo kam ɗum baabol buude en kangol kam mulahasan to woodi ko giɗa keɓtuɗa ha maagol banguɗum a huuri to wala bo ɗum dasu ɗum nasta baabol misiraku nasta fewango yimɓe ngam misiraku jeɓe bolwanta ɗo ka ɗo ka na ɗum yitere kanjum ka ɗum siiri a soodan nga soodi soodi ba lesdi fof mbina ɗo deraku ɓe mbiyata ɗum wayne wayne ɓillani wayne o yi o soodi deraku soodan ɗum soodi soodi ɗum siiri ɗo kam baabol mum feere derdaɓe amma yitere wolwantede kam kayre bo lekki maare koye ɗum kala ko giɗa wooɗi ma fuu ko je goɗɗo ko je maɗa talata gañanijo wi barakallahu ɓe wolde moɗon ndeye fu mbi allah barkiɗin suy ɗo tan jattu nas man timmi allah barkiɗin halas yitere ma nde waati amma ji to woodina koɗo ɓorni woodima ɓe ndarani noon mone tan o wallito ɓe mone maako ɗum mahol ma woodima ɓe dollangol yitere giyangol seeki tan ɗum suudu mama ɓe dolla ɗum yitere giya seeki noon ɗo waw noon amma aɗo jooɗi an furta gite annda ɗume waɗi mumkin nokkure man la chakka nde seekan amma yitere waɗan banni man ngam yitere haɗi ndabbaba ummaago asar garɗo ɓe jehi jahangal ɓe mbaali ɓe ngari ummaago fajira geeloɗi ɗo kofi ɓe mbaɗinan kirkeji ɓe ɗo mbaɗina kirkeji goo geelo ba ngoota man ɗo ɓuran woodgo halhaago goɗɗo man nga wooɗi ɗum waɗi ɗujungo ni ɗo ƴukre maaga ɓe ngaɗi kirke ɓe kaɓdiya nga ummo nga jamano kam ha nga ummo nga wawai jamumen dabbaji anndi alamaji goɗɗiɗi kata mangiya ndabbaba ndikkata a yaawi a yaakake noon ɓe looji nga alhaali nga ɗo waali alhaali dari dari nga loojirte noon nga wawi ummaago ɓe loojiri nga waali waali man noon ɓe ɓolinga
jungo mako o joini tab dow ƴukre mako ɗo, dow ƴukre maga ɗo, ɓe tawi jungo man ɓawo laral man dow kusel man ɗon. Hato ɓe mbi toke go nane nder mako ɗo ba yite ɗe ngayi, nana ɓernde mako, ɓernde am ɗo wulana, ɓernde am ɗo huɓɓa dow, wayno mbiyata tan ɓernde am ɗo huɓɓa ɗo, ba o wima ɗo huɓɓa ɗo, ɗum wato bomje gonɗe nder nafsu mako man, kanje ɗe gurti nder ɓandu mako ngari jotti ha jungo ɗo, nde o joƴƴini ɗo ɗoɗo ɗo wuliɗaɗi maga fu nga wali babal non ɗo, nga wali ummago. To an on on potti be mako irada mako ɗo, o largima be yitere mako, an kala ma wati tan njaha lopital ha cafta lopital, ko ka tan mi faltango ma, ɗon nawa a danatako lopital, bo yarne lekkiji fa soma ha safta ma, ɓe come ma kamɓe ɓiɗgo ceede fu